E aí, quando vai mandar a hora, mano? Tá bom. Ebi jagani ma bebi browse na de nahi. E verse ebi browse na de to bebi tungam.
What
fendera sadio bamali e mi jogani ma febi dunnaade nay e mi jogani ma febi fraw dunnaade nay e sabbi fraw dunnaade tebere nay ay sama jewa taado nyaako warko faadu mamadu taado nyaako e jamba taado nyaako en bale sangal ka Oi kami wedi sabbi dunnaade tebere nay oi kami nyakaye ali ko ay sabra ko jewa taado nyaako no ay ali kabu wala ko take ma jeri ko ke take tude ajini kingere bede oi wedi 7 minutes de la semaine nay oi kami no nyakaye e ko